weltare ɓuɓɓe fulɓe andu diine maɗa kame dariyankoɓe yaw weltare TV catal heblo sukaɓe Afrique takkusan yoni to haalirde Nanka FM Galoya Fouta FM haalirde Piya radio tata Cheikh Oumar kono waktu yoni ha toon to kuñe kaari yonti kabaruji ɗemgal Pular e kikiɗa hande o ñalawma ko jesɗari no gasi jeeɗiɗi lewru silo janvier hitan ujunnaje ɗiɗi e no gasi goho ina jeeya e gardidi kabaruji men to nder leydi Mali e wiide ɓen ɗon wiyeteɓe Barakan koniyankoɓe leydi français ɓe mbari fodde temedere e ɗen ɗon pelle wadda goniyankoɓe tawateɓe to banggue rewo leydi ndi to leydi Sénégal jaadaten koye musidɗo men Bocar Sako leydi Mauritanie e wiide jagorɗo kalfinaɗo koppareje gendidi duwagne leydi Mauritanie nanni fodde million ngaji fodde temedde ɗiɗi e sappo e ɗiɗi milliard e haalisu guiya tawi koye nder ndeɗo hitande kabaruji e nder kedde kumpital dunde Afrique Congo Ouganda Burkina Faso Ghana kame Cameroun jaadaten koye bani men debbo Banno Mamadou Sarr ma en jaaha toon to caggal dunde Afrique bisimilla moon e kettogol joni piren bacciren ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy safriyanke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona sappo e tati rafi won hen leɗɗe kadi ene safra ha sappo e jeenayi rafi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge nden ka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkondire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie leegal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi a yi ha to leydi Mali ñooro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi jomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy ha yo bela mi dañi bela ko ɓattake docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow ko wittiyanke safruji fina tawa docteur Djiby Sow kollaɓɗo reedu balaɗo wune docteur Djiby Sow ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol ko wayno kiste fibroma dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe ɓe dorotake docteur Djiby Sow ene safra worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu e jippiɓe e leeso kala docteur Djiby Sow ne jogui siroji pewnaɗi ha feewi ene jogui kadi leɗɗe moƴƴe pewnaɗe ha feewi docteur Djiby Sow le grand guérisseur mo Allah luɓiri gandal hande ene safra yimɓe ha jiito koye mumen
docteur Djiby Sow e ñalawma hannde o mo tawe nder base makko tawateɗo to Tamba dendagal wonɓe e nder wuuro Tambacounda e région de Tamba kala son gari ha e nder wuuro Tamba tawa kadi Sara Juma legal bitegal Sari Issa ko ɗon tigui cabinet makko tawete nder Tambacounda. docteur Djiby Sow le grand guérisseur omo andina dendagal kiliɗeɓe makko wonde o mon ɗon to Tambacounda ɗo ha nogas jeetati nduɗo lewru o ummo ɗon o yaɓana base makko tawateɗo to Dakar kanko docteur Djiby Sow le grand guérisseur omo tawete legal bitegal Kirmasara to legal Kirmasar noon tawa kadi waɗɗani to ɓe mbiyata ari bun tampa kala garɗo ha ɗon so tawi annamdima le grand guérisseur ma holle cabinet docteur Djiby Sow. docteur Djiby Sow kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 924 16 81 ko numéroji makko. yiɗɓe hebde le grand guérisseur docteur Djiby Sow yiɗɓe hebde mo to banggue WhatsApp o hutorto ko numéro leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 mbadden dando faade le grand guérisseur docteur Djiby Sow. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. gal calminali ko jettore ñaganade on Allah jaame cellal kisal min jetti on tumonde cuɓiɗon ya Weltare TV gam kumpital kabaruji e demgal pular e nder leydi Mali ɓen ɗon wiyeteɓe Barahan tawa ko kuniyankoɓe leydi France tawateɓe toon to leydi Mali kamɓe ɓe kolliri e nder orɗo goɓe mbaɗi ngo tawi ko ɗon opération e nder ɗin ɗon keeri leyɗe tati leydi mbitendi leydi Niger kamɓe Burkina Faso e leydi Mali ɓe mbawi yoɓade pittali fodde temedere tawi ko ɓen ɗon jeeyaɓe e ɗen ɗon pelle waɗa buniyankoɓe tawateɓe on ɗon diwan ɓen ɗon ɓe kolliti tan ɓe mbawi kadi duppude nokkuji kewɗi ɓe mbawi yande toon to wiyete to laddeji ko wayno ɗon sa to wiyete Omri kam e ɓulli kesi ɗin ɗon laddeji kadi ɓe mbawi duppude nokkuji kewɗi tawi ko sabbunde ɓen ɗon waɗa buniyankoɓe tawateɓe diwan o kadi ɓe mbawi heftande ɗumen gueɗeji kewɗi to banggue kaɓirɗe ko noon kadi hay ko sakkiti ko tawi ɓen waɗa boniyankoɓe mbawino wadde jangu e ɓen koniyankoɓe leydi Mali wiyeteɓe fama ɗum ɗon wanno koto ɓulli kesi haɓe mbawi yoɓade fodde pitali yimɓe jeegomo e ɓen ɗon koniyankoɓe woɓɓe kadi mbawino dañjen gañande musɗe joni o ɓen ɗon koniyankoɓe leydi France wiyeteɓe Barahan fodde ujunnaji 5 pawɗe ko kamen tawate toon to leydi Mali kamɓe yadude nde fedde wiyetede G5 Sahel tawi rendi ɗum ko leydi Mauritanie leydi Mali Burkina Faso leydi Tchad kamɓe leydi Niger ɓe kolliri tan ni joɗo sa joni kamɓene ɓe daari on ɗon fannu beele wawde rendinde ɗin ɗon sembeji wadde opération ngaji e kala saaha e nder ɗen ɗon leyɗe beele tan wawde ittude ɓen ɗon waɗa boniyankoɓe tawateɓe toon on ɗon communiqué ɓe jaltini ɗum koye ñalde mobare hankinde ɓen ɗon wiyeteɓe G5 Sahel en ni ma jooɗo tawi ko ɗum ɗon batu ɗum ɗon koye nder lewru darotono ɗu toon to wiyete Addis Abeba toon to wiyete Njemena ɗum ɗon ko lamorgo leydi Tchad to wiyete Sévaré e to wiyete Bandiagara kam toon to wiyete Bankassa to ne de oɗo saha joni holliram jaam ala toon tawi de ko toon to ɓe mbiyata pays Dogo to ne de ngakkere ɗum ɗon ko wiyete ndenka ko ɗum teska saha kala kay ko janguji mbaɗete ɓen ɗon yimɓe wumɓe toon ɓe kono kadi saha kala ko pitali mbasete e nder ɗin ɗon nokkuji tawi ko ɓen ɓe noddirta wadda boniyankoɓe ko kamen gari uddi ɗin ɗon dewnuji saha foof ina mbaɗa e mabɓe janguji joɓo pitali mabɓe hollitama e ñalde mobare hanki nde ɓe mbaɗi jangu tawi de ko oto ɗon noon koto pont to wiyete Parou ko kam yabbi nden ɗon fettore ɗon noon yimɓe nayo mbasi hen pitali mumen tato woɓɓe kadi keeɓi hen gañande musɗe on ɗon
taw ko poste de gendarmerie taw teɓiɗo wiyete Bandiagara kamne wawi yaade toon gam kay ƴewde no golle ɗe jaari ɗum ɗon noon kamɓene ɓe rima laamu ngu tan o saaha joni nde wawata jogade nden ka mabɓe no hannirta ni saabu tan oɗo saaha joni ŋakkere nden tine teska e on ɗon diwan to ɓen ɗon dogo en goni mo findini bone on anda ɗum kalen banggue goɗɗo ko fati ittugol tawi ko on ɗon poste cukko horejo leydi Mali on gandi ko wiyete ko cukko horejo leydi tawi on ɗon wonno ko biyeteɗo Asimu Goyta hollirama joni o de on ɗon poste kañumne koko jogoritede e nder ɗo ngu leydi Mali ɗum ɗon noon tawi on ɗon gardiɗo laamu sabordu ndu biyeteɗo Ba Ndaw koɗo saaha joni woni koye jillu toon to leydi France ma duumo fodde balɗe tati ɓen ɗon tawa ko jagorɗe gendi Mali kamɓene ɓe mbaɗi jillu ɗum ɗon koye ñalde hanki nde toon to wiyete Kidal ɗum ɗon de to ganduɗa ko kam wonno nokkure ɓen ɗon wiyteɓe rebel en ɓe ganduɗa ko hawnitiɓe yiɗɓe jeytare banggue rewo leydi ndi guila tan on ɗon coup d'état o ɓen ɗon militaire ɓe mbaɗi follo laamu tawi ɓittuno ko Ibrahima Boubacar Keita ɗum ɗon wanno koye lewru août jokku mbiyen guila nden ɓen ɗon jagorɗe pawani toon koyɗe mumen kono e ñalde hanki nde joga kay e jagorɗe ɗe mbawi yilloyade toon to wiyete Kidal gam wawde yinirde kay e ɗin ɗon besguji kono kadi wawde joɗodade ɓen ɗon pelle yiɗɓe jeytare aswade oɗo saaha joni woni yidde mabɓe ko beele jaam duumiɗo ina arta e on ɗon diwan caggal leydi Mali ndewen ɗon pamen toon to leydi Sénégal jabboɗen musidɗo men Bocar Sako jaam ñallema jam ñalle mon a yawa yeɓirde Weltare TV jam ñalle ma Amadou Dia toon to leydi Mauritanie jam Allah e kisal e moɗon kabaruji men e ɗemgal Pular ɗo e nder leydi Sénégal ɗo e nder leydi Sénégal ko fati rafi coronavirus lorsque waɗago hande kene tolno 1949 e jeetato innamade ko ɗum woni ko waɗa lorsque ene ƴeewe beele ɓe gondi e rafi coronavirus walla ala arti ene wondi e rafi o kene tolno temedde capanɗe jeetato innama ade hen capanɗe jeetato e jeeɗuɗe innama ade ɓen ko rabo ko wondunoɓe rafi coronavirus dabodire e koye mumen temedere capanɗe jeenayyo e tatoɓɓen de hay goto anda dabɗumen rafi coronavirus o ɗo e nder leydi Sénégal kene tolno temedɗiɗi capanɗe joyi e joyi ɓen wondunoɓe rafi coronavirus celli koti galleji men e ñalawma hande o kene tolno capanɗe joyi e tato ɓen ko tampuɓe rafi coronavirus ko masiŋaji jogui pofali mabɓe eɓe kulana ha diwti kerol e ñalawma hande o kene tolno e yimɓe jeenayyi ko ɓen mbasi pittali men e rafi coronavirus taw ko ɗum saabi jaltugol mabɓe e aduna ene wayno kene tolno e rafi coronavirus o ko fuɗɗo e nder leydi Sénégal kene tolno ujunnaje nogas e joyyi e temedde nayyi e yimɓe jeeɗiɗi ko ɗum woni ha joni ko fiɗa rafi coronavirus dendagal ko rafi o narɗo e nder leydi Sénégal ɓe ganduɗa ha joni ko selliɓe rafi coronavirus kene tolno ujunnaje nogas e goho pawɗi temedere e nogas e joyi innama ade ko ɗum woni ha joni ko selli e rafi coronavirus dendagal ko rafi o narɗo e nder leydi Sénégal yaltuɓe aduna rafi coronavirus ko rafi o narɗo e nder leydi Sénégal kene tolno temedde e jeegom e neɗɗo goto ha joni ko ɓeɗo ɓe ganduɗa jalti aduna e rafi coronavirus dendagal ko rafi o narɗo e nder leydi Sénégal wonɓe cuuɗi cafriɗi ene cafre rafi coronavirus ene yakorama ɓe keeb cellal mabɓe kene tolno ujunnaje tati e temedde jeegom e capanɗe jeetato innama ade ko ɗum woni e nder cuuɗi cafriɗi leydi Sénégal ene yakorama ɓe keeb cellal mabɓe ko ɓuuri yawde e yacare jagorgal toppitigal ko fati e cellal Abdoulaye Diouf Sarr e yaade mum ɓe koliti ha joni rafi o nan ɗo e nder leydi Sénégal yo bandiraɓe ndento gam rentorade ko fati e sodorade sabunde e wadde zeluji e juuɗe muɗum e maskude yesso muɗum e oɗo saaha yo bandiraɓe ndento rafi coronavirus o omo diwti kerol ɗo e nder leydi Sénégal Thiaroye Dakar lamorgo Sénégal legal biyetegal Thiaroye ko bat boniɓe jani e enseignant goto tawni ko joguiɗo gollorɗe goɗɗe caggal nde o yi yumnotiyade koppareje makko o waɗi ɗum e sac omo wondi e joom suudu makko e miñi ko caggal eɓe garta toon to galle makko toon tigui caggal nde o yetti o faandi galle makko ko bat boniɓe ɓe nde taw enen ɓurni comci taw ko dadiɓe ɓe kolliti e nder oto he koɓe dadiɓe kamɓe de ɓe jaggui on ɓe jaltini ɗum ɓe kefti sac mo joguino o ene waɗi kene tolno e million ngaji jeegom e portable uji nayyi ene wayno ɓe nawi ɗum ko caggal ɗum ɓe jeehi ɓe mbaɗi ko wiyete porté plainte ko caggal nde dadiɓe mbaɗi ha joni loskoji men ɓe jaggui hen goto ɗiɗo heddiɓe heɓene e jiilaw gam yitude ɗumen ɗum kewi koto Dakar lamorgo Sénégal e legal biyetegal Thiaroye Hiba Thiam on de ko jaltunoɗo e aduna toon to Dakar lamorgo Sénégal e legal biyetegal Almadi caggal nde ɓe mbiya hirto lelo nde waɗa e ñalawma nayyi ene hawruno e nayyi lewru avril hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e toon to appartement goto caggal ɓe jeehi toon gam suɓade wadde feeto mabɓe ene wayno wallinoɓe e ngoɗon feeto de mo ganduɗa ko on wiyete
haɓe mbawi webtinde jawgol mabɓe e nder oɗon appartement caggal de nde laamu ngu hollitino kala kirtiɗo yo lele e oɗo saaha noon mo ganduɗa ko dadiɗo goto ɓe kolliti eɓe tuumi ɗum ene jiiya hen biyeteɗo Lamine Diédhiou ene jiiya hen biyeteɗo Dame Amar ene jiiya hen biyeteɗo Pape Diadia Tall ene jiiya hen biyeteɗo Jacqueline Fatima alias Poupette ene jiiya hen Djibril Ndiogou Bassen ene jiiya ɓurɗo lirde neex ene jiiya hen Aliya Bakir ene ɓe ganduɗa ko oɗo saaha dey eɓe jagga e yesso ñawore rewde lawol ko fati e tumeɗe e gueɗe ɗe ganduɗa wadde ha joni e gueɗe ɗe ndeɓani lawol bonnuɗe e dosɗe laamu leydi Sénégal e wadde ha joni ko laamu ngu holliti woto waɗe ɓe mbi ɓe mbaɗat ko ɓe jagguira kadi e jeeyede e fedde bat boniɓe oɗo saaha noon kamɓe kala ɓe cohama kene tolno e lebbi sappo ɓe jiyani guitel nayi kono kay ko hande ñawore mabɓe ummito ene yakora noon so tawi ñawore nde regginama ha haaɗiɗo hayɗi ɗo maɓe keeb ko wiyete liberté provisoire oɗo saaha kono noon yaltino hen aduna oɗo debbo biyeteɗo Hiba Thiam ɓe tumino noon ko wonni ha joni ko Yamba woni ko hutiri kono ɓe kolliti e nder oɗon appartement Yamba alano toon kono ɓe kollitino o yarino ha joni ndiyam jilluɗam ha diwti kerol ene wayno ɗum ɗon hoore makko ronki rondade ɗum ko ɗum saabi jaltugol makko aduna ko hande noon woni ñawore nde toon to Dakar lamorgo Sénégal to suudu mawdu ñawirdu wondu to Dakar lamorgo Sénégal ene wayno bandiraɓe sehilaɓe kabaruji men e ñalawma hande o en gaari hen ha ɗo dokkiten Amadou Dia ha konngol toon to leydi Mauritanie bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe yo jaam Allah moƴƴo walanen. Bakara Sako waktuji sappo e jeeɗiɗi kikiɗe pawi o jammaji sappo e jeetati to boode jammule guindi Souleymani Racine Bal kabaruji men to leydi Mauritanie jagorgal kalfinangal ko fate koppareje Mohamed Lamine Wulde bi hollitide duwagne mo guindi Mauritanie nanni e nder hitande hikka nde temedde ɗiɗi e sappo e ɗiɗi milliard e haalisu guiya hay sino tawide gonka ka teskama to banggue ɗum ɗon ko wiyete tiiɗallago tawi woni sababu mum ko ndafu Covid-19 nderi ɗo kay saabima to banggue ɗum ɗon ko wiyete gostodiral to banggue julago ngo dartima tawi o haali ɗum ɗon koye ñalawma on ɗon windere ko fati e doñeɓe kanko on ɗon jagorɗo ɓeydi hen tan ko duwagne mo guindi Mauritanie ina daari gam tabitinde gostodire ɗe kame habde ɓen ɗon yimɓe tawa ko nannoɓe ɗo ɗin ɗon gueɗeji tawi koto banggue julagu taw ngun ɗon julagu rewani lawol e yurnitade to banggue moƴƴugol wonande marchandise uji ɗi hani e cuytugol mumen o ɓeydi hen wonde jagordu koppareje ma ina yuɓɓinana ɓen ɗon duñeɓe kala saaha hebloji gam sembindeɓe darde mabɓe e ɓeydandeɓe to banggue kaɓirɗe e gollorɗe beele yumtinde ɗen ɗon gueɗe mabɓe hitandu ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi guindi Mauritanie to banggue duwagne o wawno nannude ko fodde nogas e ɗiɗi pijjal 5 milliard e haalis keso ko fati to banggue cellal hono no holliri jagordu halfinandu ko fati cellal guendi ndi ñalda mo bare hanki nogas e jeegom lewru silo janvier mbiyen banggue ɓen ɗon araɓe rafi Covid-19 hollitama tan ko capanɗe tato e jeenayo ɓen goni yitaɓe hes ɓen gondi e rafi o neɗɗo goto wasi fittandu muɗum capanɗe joyo e jeegomo ɓen ɗon kefti cellal mumen capanɗe tato e jeenayo yitaɓe hanki ɓe hen capanɗe tato e jeegomo keeɓi rafi o koto banggue rendo yimɓe raɓaɓe tawi goto anda dabde ɗumen yimɓe tato itti rafi o ko caggal leydi o holliri oɗo saaha joni leydi Mauritanie ini jogui nogas e nayo tawi ɓen ɗon ko tampuɓe to on ɗon tawi ko kolaɗo kuuɓal to jagordo halfinandu ko fati rendo e cukako kam e to banggue pooya biteɗo Mohamed Mahmoud Wul Ahmed Wul Sidi Yahya kankone de o wawi nawde tawa ko ballal ɗum ɗon koye ñalde mobare hanki nde toon to wiyete Elmina tawate koye Nouakchott banggue worgo tawi ko inde ɗo ngu laamu guendi Mauritanie fodde million ngaji ɗiɗi e haalis ugiya taw koye limori hinde o wawi hokkude ɗum ɓen ɗon yimɓe tawi ko sumaranoɓe e nder kabaruji hanki en kaalino tawi ko ngunɗon cumu wannongu toon to Elmina ha woni sababu pittali ɗiɗi jooɓa hen oɗo saaha joni laamu ngu wawi nawde toon ballal beele kay wawde muññidde ɓen ɗon jeeyaɓe ngunɗon cumu
kalen ko fati to bange jotodiral ɗum ɗon noon ko hakkunde leydi Mauritanie e leydi Algérie tawi noon koto bange ɗen ɗon gueɗe ko fati e ndema ka joɗima ñande mobare hanki nde to Nouakchott wuuro lamorgo ngo on ɗon jagorɗo kalfinaɗo ko fati e ɓamtare dowri on betteɗo Dewul Zeyna e joɗaniɗo ɗo leydi Algérie e nder leydi Mauritanie ɓe mbawi yewtidde to bange jotodira moƴƴo hakkunde leyɗe ɗe ɗiɗi jagorɗo golle cukaku kame coftal ɓalli Taleb wul Sidi Ahmed kanko no yillima ɗum ɗon koye ñalde mobare hanki nde to Nouakchott wuuro lamorgo ngo to omo yaadi on ɗon gardiɗo fédération Mauritanie de football biyeteɗo Ahmed Wul Yahya to stade biyeteɗo Sek Bodia kam e toon to wiyete stade olympique tawate koye Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie oɗo saaha joni ko beele ƴewde ɗen ɗon golle no cifori saabu tan leydi Mauritanie ne jogori jabbade guel ɗon kawguel Afrique ko fati e sukaɓe ɓe keɓani duuɓi nogas jogorguel wadde ñande 14 lewru février ma colte mbiyen ha ñande 4 lewru mboy mars ɗum ɗon noon waɗata ko toon to stade mo Nouakchott kam e toon to wuuro wiyetengu Nouadhibou lamorgo faggudu gendi Mauritanie kanko jagorɗo holliri leydi Mauritanie oɗo saaha joni ne heebi to bange wonande kay jaɓɓade guel ɗon kawguel Afrique to bange ɓen ɗon sukaɓe ɓe ɓurani duuɓi nogas o holliri tan ɗen ɗon golle kay mbawi gollede no hannirta niyete hay sino tawi e garal dafu Covid-19 wawino tardinde yoga e gueɗe kono joni o gueɗe ɗe kay ndewi lawol kadi omo yetta no fewi wonande ɓen ɗon ardiɓe lowgu leydi Mauritanie on ɗon tawa ko kolaɗo kuuɓal to jagordu alfinado ko fati e kotki kankono e on ɗon biyeteɗo Ahmed Deddi o waɗi jillu tawi ko guel ñande altine nde toon to Abu Dhabi ɗum ɗon noon ko toon to leyɗele Émirats Arabes Unis o wawi yode yaade to nden ɗon joɗorde leydi Mauritanie tawatede toon to leydi Émirats Arabes Unis tawi kay woni koye fewnede o leri tan oɗo saaha joni ɗen ɗon golle ina jaari yesso no hannirta ni kadi hundere nde ina rewi lawol ɗon noon jeeya koye mbadiji beele kay ɓeydade moƴƴinde jotodiral hakkude leydi Mauritanie e ɗen leydi Émirats Arabes Unis kalen ko fati e gonka ɗum ɗon koye nder Nouakchott wuuro lamorgo leydi Mauritanie ɗum ɗon nde ko kuule huuli ko fati janguji baɗoje kala saaha e nder Nouakchott lamorgo ngo taw noon ko ɓen ɗon yimɓe wuyɓe mbiyen taw ko yanoɓe yimɓe kala saaha ina kefta kaake mumen hen saaha ni ina jooɓa e pitali mumen ɗon nde te holliram tan e yoga e leeɗe oɗo saaha joni ŋakkere nden ko ina teska hen ha tengtingal ɗon leggal biyetengal Soko Simpes kamɓe ngal ɗon leggal biyetengal Arafat hollirama hayso tawi e nder ñalawma ni tawa wona jamma ɓen ɗon waɗa boniyankoɓe ina gara e kala saaha mbaɗa hen ɗin ɗon janguji ɓe ɓuuri wawde yande noon koye sukaɓe rewɓe ɓe kefta téléphone aji mumen hani e haalisaji mumen ko noon kadi ha e nder jammaji ɗi tawi e kuulal ngal ɗon hetto lelo ko wiyete couvre-feu ina woodi e nder leydi ndi kono haɗata ɓen ɗon waɗa boniyankoɓe walla taw wuyɓe tan mbiyen ɓen e kala saaha ina mbaɗa ɗen ɗon gueɗe kantoriɗe e nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo on ɗon nden ɗon fedde wiyetende tajour tawi ko dariɓe oɗo saaha joni ko fate balle e haɓade kala ko wiyete heedam heedago kamɓe ne ɓe jaltini fodde 132 million e haalis ugiya taw ɗum noon ko wawde wallude oɗo saaha joni ɓesguji pamari doole ɗi ɓe gadori ko toon to diwan to wiyete Rosso tawate koye diwan Trarza hono no holliri Diayne Sara Média oɗo saaha joni tan ko beele wawde wallude ɓesguji pamari doole tawatede on ɗon diwan saabu oɗo saaha gonka ka teskede to banggue tiɗalla muɗum ɗum ɗon noon ko sababu mum ko dafu Covid-19 daari ɗo yoga kay gueɗe mbawi dartade koye nder hen tan ɓe kolliri oɗo saaha joni nder leydi Mauritanie temedere nde jettuɗa kala 40 ɓe ma mbaw kay hebde ngal ɗon ballal taw noon koye ɓen ɗon yimɓe famarɓe doole caggal leydi Mauritanie kedde kumpital e nder dunde Afrique to Congo kame toon to Uganda Burkina Faso Ghana kame Cameroun jaadeten koye debbo mo ɓokki sarankoɓe bana Mamadou Sarr
robindo kaburuji kedde dunde Afrique yoge e dowlaji Congo gardiɗo jagorle dowlo Congo Sylvestre Ilinga biyaɗo yo woppu golle mum tawi ko ñalawma hanki o fonno wonde suudu sarɗiyeji dowlo Congo dirtini e subaka alarba hande o taw ko wondude e temetati e goho signature ɓeno suɓaɓe tedduɓe tawteɓe suudu sarɗiyeji mo dowlo Congo hollitɓe koma kanko gardiɗo jagorɗo tawtere e guittugol makko e ɗen golleɗe o gollanno ina taweno walla mbiyen ɓe kolliti e ɗine signature uji ina tawe hen kala signature landa joguiɗo cuɓaɗo tedduɗo e suudu sarɗiyeji monde dowlo Congo Uganda dadiɓe tartinoɓe galle Bobi Wine lundo yiweri Miss Veni jafoɗon gummima toon e ñalawma hanki o kanko Bobi Wine o holliti ɗin résultat ji hooreɓe leydi ɗiɓi juɓɓinno toon to Uganda o yaadani e ɗin résultat ji wonde kay ko président Miss Veni gagni ɗin sungoji sababu o ko cour constitutionnel mo dowlo Uganda tengtinɓe wonde kay ko président Miss Veni gagni ɗin sungoji ko kanko yoori Miss Veni joƴƴinnoɓe toon Burkina Faso journée marathon ñalawma hanki o ministre d'état chargé de réconciliation joddima e pelle nayyi toon to Burkina Faso tawi koto cabinet ministre d'état ko wayno fedde wiyetende ABIP woni association des blessés insurrection populaire en 2014 woni fedde tawi woni hen ko gañiɓe e hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e nayyi e lewru yarkoma tawi jinno ko Blaise Compaoré yo ummo e jappere laamu e ñalawma hanko ɓe mbawino joddade e ngal ɗon jagorgal woni mbiyen on ministre d'état chargé de réconciliation gam kay haltidde jaam wawa artude hakkude mabɓe e laamu ngu Ghana Jerry John Rawlings gardinoɗo dowlo Ghana e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e goho ha hitande ujunaje ɗiɗi e goho tawi kadi o ardinoma dowlo Ghana e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi jaltunoɗo aduna guila ñalde sappo e ɗiɗi lewru novembre hitande ujunaje ɗiɗi e nogas waɗanama teddugal batidingal e alarba hande toon to place indépendance mo Accra wuuro lamorgo ngo dowlo Ghana e tawtorede horejo leydi Ghana woni Nana Akufo-Addo ina wonde vice président mum e jagorɗe mo dowlo Ghana ɓe kolliti wonde Jerry John Rawlings jogoɗo wirniyede ko guenale mo kan Burma e ñalawma hande o gasnirten roɓinde kabaruji kedde dunde Afrique koto dowlo Cameroun accident musɗo waɗi toon e subaka hande o hakkude kay camion tawi jolnuno ko bidon ngaji carburant ina wonde bis tawi ko jaaho e nder leydi he cafanɗe 5 e tato ɓe kolliti mbawi wasde pittal men e on accident nogas jeenayyi neɗɗo ko gañi hen gañande musde ha waɗi kay sababu holliddeɓe wonde ina gasa ma mayɓe ɓeydo hen gasi ha laaɓi ko tonguɗen roɓinde kabaruji kedde dunde Afrique Bannour Mamadou Sarr faade weltare ɓiɓɓe fou Bannour Mamadou Sarr ko annudi kumpital men e nder dunde Afrique toon to leydi Belgique laamu ngu haaɗi e oɗo ñalawma hannde ngam kay ɓen ɗon jibinande leydi ndi ɗannade fewde leyɗele goɗɗe so wona taw noon ko haajuji ɓurɗi waɗɗade saabi ɗum noon ko teska cargol dafu Covid-19 joni o e nder dowre Europe Pays-Bas jamarti toon caggal balɗe tati seppuji ɓen ɗon saliɓe yadude ngal ɗon kuulal hirtolel o woni couvre-feu to leydi dolaji dentude Amérique lamɗo keso Joe Biden o haaldi e to banggue téléphone e gardiɗo leydi Russie on ɗon bitteɗo Poutine ngal ɗon jotodiral noon e oɗo saaha joni ko beele wawde etade to ƴewde to banggue jotodiral dowlaji dentude Amérique kam e leydi Russie. musidɓe bandiraɓe heɗiyankoɓe Ayaw Weltare TV gasi ha laaɓi ko tongunoɗen kumpital e ɗemgal Pulaar e kikiɗa hande o yeeso halirde ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia to karallagal to ko musidɗo men gorko mo Lik Sayba gorgol Saydou Abouba kabaruji kedde dunde Afrique bano Mamadou Sarr leydi Sénégal musidɗo men Bocara Sako min dokkatonadi ko ñalawma janggo sawre welede gueno yo jaam Allah hirande no jarama e kettogol